Ousseynou Ly min tawimo komo wondi e mettere ɓernde caggal pelital ñaawore umoringal e suudu ñaawtoro ndu Rabat ko bammum Ibou Sy goto e jeeyaɓe e supporterɓe Sénégal ñaawaɓe to Maroc. hanki min mi ɗanaki te miɗa andi Sénégal fof kadi ɗanaki hewɓe mbaali ko yebde nde ñaawore tawi ɗen gonni kadi ɗaminare ma won ko yalti e mayre kono ko feññina ko e ñaawore nde ɗum metti yimɓe fof. Hande kala biɗo 12e gaynde haali haala Ibrahima Sy na andi on ko bawɗo ko waɗata ko ɗum saabi nde alhaali o waɗi nde yimɓe fof mettini ɗum. Mbasu Ngom noddi ko hoorejo leydi ndi o hoɗi ko to diwan Rufisque. Yo hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye daro e alhaali ha tenti noon e banggue diplomatie ngam sukaɓe ɓe accite ɓe yartaka maɓɓe haydara ɓe waɗani yoɓe daranoɓe ɓe accite sabu koɓe jooma ɓe nguureji. Joni ko laamu ngu heddi e ɗaɓɓude peeje ni wi Pambay Ngom mawnum ñappali Ngom ñaawaɗo hitande kaso. Heddi tan ko laamu ngu anda holko woni hen gueɗal mum ngu anda wonde ko ɓiɓɓe janane ɓe gonno koye jingande leydi mabɓe ha ɗum heptiɓe ɓe goppi caggal mabɓe besguji yo laamu ngu daro no hannirta ni beele ɓe ga. Hande ɓesguli ɗi namdi ko yo laamu ngu ɗaɓɓu peeje diplomatie ngam artirdeɓe tugnade e nanodire sifade e bangal sharia. Ibrahima Niang, Dakar, RFI.